alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe ayaw meɗen habrirde DSTV walla mbiya diaspora sénégal tv ko noon tigui rigui sikki ala sikkitare wodani ɗo ko émission meɗen danga sa nani danga kadi ko heewi nane e nder danga ɗo e haalirde nde ko guiɗo moɗon sehil moɗon Binta Polane debbo ceddo debbo mo ciwel awgali ardani mon ɗo ete Maymouna Diallo debbo mo Thila Maymouna bisimilla ma calmina bandiraɓe garten e lowdi meɗen hannde ko noon tigi Binta mi salminmami juurimama kadi mi weltanama mi salmini kala jeeɓo ayango DSTV walla mbiyen diaspora sénégal tv ko ɗon ndewten calminen hilifaɓe aada hilifaɓe diina ko ɗon ndewten calminen jinnaɓe haaldate mon noon ko guiƴe mon miñi mon sehil mon Maymouna Diallo debbo mo tolde Thila ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe lowdi meɗen hannde ko gonka dewle meɗen hannde ene heewi hannde caɗele ɗe ganduɗa koɗe kuftidinde hannde e nder rendo meɗen ɗe woni ɗum ɗon hannde ko aɗa wonduno e joom galle maɗa an e joom galle ma ala foof ko waɗantama ala ko manquinama ñamde ma yarde ma koltuma haydara mankanima kala ko jiɗɗa guila subaka ha hiiri omo doga hen julde ara julde ko ganduɗa ko ñalawma goto pina e nder ñalawma goto pawama ko ganduɗa ɗum ɗo an hoorema aɗa andi ko mbiɗamo yo waɗane ko o wawa ɗum o ala doole muɗum te aduna ene weela ene metta beele ɗum ɗon ene jari ɗum e ko ganduɗa ko ñalawma goto Maymouna ƴeewa e ɗum ɗon nete taw e Binta machallah hannde no garduɗa ni mbiɗa welti hen kadi no yooɗi kadi cikkumi ɗum ɗon kadi ko wasde jogade haqqille an ka debbo ka desaɗo e nder galle aɗa foti andande gorko ma avant jour o kene yonta kadi baɗannoɗo ñande foof so fini jour goto wimama ala tan tawat ko ala kadi gorko sinno ko sago mum chaque événement jontuɗo no rewɓe mbaɗante ni kañum waɗanno jaam suudu muɗum kadi ha hande wuuri kono rufani jomumen so ballodiri rek ma wonno yaari taw wona haareji ga dugoji ga en aɗa ɗum ɗon kadi somi ƴeewi wi kadi manquement de communication kadi nani hen wone worɓe kadi ne jogo mbasa wadde wone mabɓe kadi mbasa jogade ne jiiloyo no mbaɗiri Binta ɗon kadi min hooram ne tourné haqqilla mo no feewi Maymouna mi sikku neɗɗo kala ko aɗa haala ko mbiɗa nane e ma yata koko selli ko kalata ko nani e nder ma sa wi aɗa yiiɗi neɗɗo ko mbiɗa aɗa yiiɗimo ko hollumo ɗum ha aduna fof seedo anda aɗa yiiɗimo saabu yidde wona a waɗanani kam tan mbiɗa woppuma ala wona noon woni aduna saabu neɗɗo sa ƴeewi guila e dow hoorema kone heptoma ko aɗa andi ne hepto goɗɗo wadde ko ɗon poɗɗen ƴewde ballodiren nanggodiren saabu Allah e nelaɗo muɗum jawdi aduna haydara wonani gandin foof koko gasata ha laaɓe ko ɗa fawete wadde ko teddugal tan e yidde nde ko ɗum woni fofof kadi wonande joguiɓe calo waɗande joom suudu mumen min sikko so tawi aɗa yiiɗi joom suudu ma aɗa yiiɗi kala ɗo debbo ma wirti ene wiye yewwoyi yo joom suudu kaari o kala ɗo joom suudu ma wirti ene wiye ko joom suudu kaari wadde sa waɗanani debbo ma walla a fewnani mo so boni kala ɗo rewi wiyete ko joom suudu kaari yahata ɗo wadde ɗum ɗon nde ngal ɗon banggal ne worɓe ɓe ne poti accude hen hakkillaji ganda oɗo ko joom suudam aha kala ɗo rewi noon so inde makko nde innama ma indem nde fawa hen aɗa foti fewnidemo no poɗɗa fewnirdemo ni eyyi Binta aɗa andi wonko Pulaar wi unoɓe potani suuɗodirde nafde kadi wona e mabɓe sah sa yi jogo mbasa waɗande rewɓe mumen wonko saabi par ce que kamɓe ɗiɗi ɓe ko kamɓe guurde suudu he an a tawaka min mi tawaka goɗɗo tawaka no ɓe goniri e suudu he ni hay goto men anda ɗum tagui saaha worɓe ɓe ne jogo mbasa waɗande rewɓe minne kadi mbaɗa ñaago woniraɓam worɓe ɓe debbo ko an gorko kañum tan foti muñande debbo par ce que debbo sembe mum ne pamɗi kadi gorko sinno ko sago mum guila subaka ha hiiri kala ko debbo mum haali waɗana ɗum mais ha joni kadi min rewɓe ɓe koye mabɓe gartama ha hande walla enen rewɓe ɓe hande gorko ma aɗa foti waddemo respecté aɗa foti
andude kanko woni holon aɗa foti andude kanko holko yiɗi e ko añi taw wona probléme ala hande tan wiye ɗum kay koko ɓoyno walla wiye ɗum kayne andeno taw noon ko manquement de communication communication so manque dewgal ngal ɗon dewgal holno yarata holno fewrata Binta wadde Maimouna ɗum waɗi hande e nder rendo meɗen hande ko ɓuri hewde hande e nder dewle meɗen ene boni sababude ɗum ɗon te mbeɗa sikki wonko jarani wonko ganduɗa fotani wonde so ɗum yawti kadi garen kadi hande diwɓe hande ene keewi e nder rendo meɗen diwɓe keewiri hande e nder rendo meɗen wonɓe ganduɗa ƴeewi ko jawdi aduna wonɓe ganduɗa ƴeewi ko wonɓe jeesi mumen ha jejjiti ɓe daɗi ɓe temi sikku ndimagu Maimouna ala ko foti welde e nder aduna ko ndimagu tan woni ko mbawɗa dañde e aduna ma ko majjata mayata a pertata ɗum wadde ɗum ɗon aɗa foti kala ko mbawɗa wadde etade no ɗum heddori e ma jaranma hunde foof jaranma kala ko ganduɗa aɗa wawi jaggude ɗum ha mbasa ɗum pertude saabu kala ko dañƴa e nder aduna koko gasata ha laaɓa wadde ko ndimagu tan woni foof aɗa andi Binta wone maɓe natirani e dewgal pour resede natirani e dewgal pour resede natiri e dewgal tan ko yurnade aɗa won ko Pulaar wi dewgal wona wutte mi wele mi ɓorno mi wele mi ɓorta kadi kala mo oppani jawdi ma wot ko yiɗa wadde ma natto yiɗa nadde ay jawdi ne weeli mais ndimagu ɓuuri ɗum forde wone maɓe ne naata e dewgal jaaha ha nder mbiya ko nenam nanuno kam hen walla mbiya ko babam nanuno kam hen Binta ko pamɗa hen mi sikku tan Maimouna ɗum ɗonete wonɓe ganduɗa ko guiƴam naati tan yoɓi naat walla jaadidam naati tan yoɓi naat wonɓe ganduɗa naati e nder dewgal tan ko kumpa ko yurnade ha kumpito ko woni nder walla naata wonko jakorinomi nder hen mi tawani ɗum hen kono nenam wino yomi naat ɗum hayso ene wonno e nder rendo meɗen ene wonno kono hande ko ɓuuri hewde hande e nder rendo meɗen e gasa wonde natti hewde ko wonno nden e nder rendo meɗen ko hayso ene waɗi hande so tawi à 100% ne wonno hande ko 50% heddi hen saabu hande so tawi neɗɗo a forçama e ka yiiɗa wonande nden noɓe mbaɗirtuno ƴeewa hande debbo oɗo ko cukalel o jibine tan mi habbanimo bi kaw bi goggoyam walla bi kawam jaggimo jomum wona henete mawna wiye aha an mawnuɗa tan gandinoɗa tan ko oɗo ko kañum ƴamma mawna da 15 ans 13 ans jomum rese on ɗon saaha mo resa o Maimouna o anda ko woni yidde saka o anda holko foti wonde dewgal so naati e nder dewgal ngal o andata no foti ɗum jaggirde saabu o andani ko woni yidde jomum noon yaha ha mawna janggo e jaam yonta yidde yiyamo yiɗi woppa mo nanganano o naata e oga wiye kanko o diwi joom galle makko tawa o diwani saaha mo naati e dewgal o anda ko woni nafoore dewgal o anda ko woni yidde ndew mawno o andi ko woni yidde nde ko nden o woppi mo jinnoɗo mo ƴeewi mo yiɗi o wadde min ngal ɗon banggal mi felani hen sukaɓe rewɓe ɓe pelmi hen ko jinnaɓe ɓe eyyi ko noon tigui ha joni en calminat kadi Diaspora Sénégal TV cikkumi mawɓe men nden ko ɗum wonno aada maɓe mawɓe men nden ko ɗum wonno aada maɓe ɓiyam so ɓiyam jibinama mi wiya mi nanguini banam gorko taw ko mo yimiraɓe amen jiidi yummo e baaba par ce que ɓe mbaɗirani ɗum pour ha joomumen ha wooda no wayi ɓe mbaɗiri ɗum ko ha famille o ɓeydo yaaji ha famille o jamdane e nder famille o hande noon oɗon jamanu mbiyeten ken yalti hen walla mbiyen hande ko yonta garɗo hande o jogui jamanu o so haalo Pulaar mbi kadi so coppi batti ardade guertoɗe aduna bonni wadde noon hande ko ɗum ɓuuri hande hewde e nder rendo men beele cikkuɗa kadi ƴewde no famille yajirta ene jari ɗum ɗon foof ko ganduɗa koko bonnata endam saabu dawgal endam haala Pulaar mbima so weeli weeli kono so boni bonnata ko endam ɓe mbima so dene mbaɗama e jeygol wotere foof fetta woya hoore muɗum
so weli tan en nangodirtu so metti goto fof ƴewat ko ɓiyum nangat ko ɓiyum wallat ko ɓiyum ɗum ɗon noon so bonde enɗam so boni ɗo nete ko dewgal ngal saabi kene bonna enɗam wadde min to banggalam mbimi ko ɓiɗɗo woni gorko woni debbo goto fof yo woppe ha jogo hakkille andude nafoore dewgal goto fof yo woppe ha anda holko woni yidde goto fof yo woppe yiilu yo ko yiɗi ko addana hoore mum sa addi ko jidda ko nden mbawata nangude sa addi ko jidda ko nden mbawata fewnude ko nden mbawata teddinde jomum sabu sa yiida neɗɗo a wawama muñande sa yiida neɗɗo kala ko waɗanma ko fonno wonde jaam battata ɗum ko bone sa yiida neɗɗo alla ko mbawɗa waɗandemo kene foti weldemo sabu ko ɓerde ma woni ko jabata ɗum miijo ƴewɗo joni an gonda e mo ganduɗa oɗo kala ne jiiɗamo ɓerde ma nde ne huɓɓa sabu a yiɗanimo est ce que on sa woni a wonde makko e nder suudu walla a wondi e makko e nder galle fodde nde poɗɗa tottudemo respect mo poɗɗa tottudemo est ce que aɗa foti ma waɗanmo ɗum ha timma Binta ay enɗam so ɗiɗo bonni enɗam tan tar ko ɗam bonnoɗam ko ɓooyi cikkumi tan so tawi ɗiɗo ndesodiri koye nder famille ɓe jeeya ɓe mbaddi moni kala gonga arandi ƴiƴam fenata kala baddaɗo mon fof mo jiido tan jinganata cikkumi ɗum ɗon kadi yimɓeɓe poti wattude hen haqqillaji mumen ɗiɗo potani jooɗade bonna enɗam so tawi jomumen ne mbawi joddade kalda jiitodira no moƴƴi so tawi kadi ɗum ɗon kadi ɓe dañani ɗum ɗon kadi hunde fof tan dal ko feere taw wona jomumen mbaɗi ni mbatti ni aɗa ɗum ɗon hannde yooɗani kadi ne heewe nder rendo men eyyi Binta ɗum ɗon kadi so ɓenni min hannde to banggue esiraɓe to kadi duttotomi seeɗa aɗa andi an sa yiiɗi ɓiye so addi debbo aɗa foti yidde debbo kono ɓiye adda debbo ha para duttoɗa an mbiya aɗa yiiɗi ɓiye a yiiɗa joom suudu ɓiye oɗon galle holno wayata ɗum ɗon kadi ko caɗele goɗɗe ko kalɗa ɗo ko nden ɗon toɓɓere kadi hannde kadi ɓuuri hewde tasde kadi dewle meɗen hannde e nder rendo meɗen sabu esiraɗo ɓimma yaaha ha yiyamo yiɗi adda joom suudu muɗum resa adda e nder galle o an esiraɗo ko an wonti dawlu ese o woy sayo kada sodanamo wuti ceeko min jibinma a suwa sodandemi woy sayo kada waɗanamo ɗum ɗo walla aɗa rokkamo ɗum ɗo ko min jibinma a suwa waɗandemi ndewa ɗum ɗon ha gadda kerej e hakkude ɓiye e joom suudu muɗum ɗum rewa ha gañgu ara hakkude moɗon saabu ɓiɗɗo debbo so tawi kankone omo nana ɗin ɗon haaluluji o wawa jogade e ma ɓerde moƴƴere o jaggata ka yiidama saabu kanko jogoto o miijoto ko wonde an ɓiye desaɗo banggue goɗɗo a yiiɗa o waɗe noon wadde hol sababu an saɗa jagguirimo ɓiɗɗo mo jibinɗa hol sababu a wawa woppudemo joom galle makko waɗanamo ko foti waɗandemo ko kanko o añani yo joom galle makko waɗane kono kanko ko foti hebde ko poɗo ɗum hebde an esiraɗo kadi mbasa yejidde de aha ngel ɗo cukalel mo gaddanami ngel hande ala ɗo yumma ngel hande ala ɗo baaba ngel ɗo hande joguiɗo tan ko joom galle muɗum so yawti joom galle muɗum ko min ande ko an foti jaggude hen fodde maɗa ƴeewa ɓe mbima dewle sukaɓe ko mawɓe jogui ƴeewa no mbawɗa wallirde ɓiye esiraguel ma noɓe gurdiri kamɓene haaɓe jiiye taniɓen haaɓe jiiye esiɓen mi sikku ngal ɗon banggal ne kadi esiraɓe kadi ne poti wattude hen hakkillaji no fewi kadi ballodira e sukaɓe e dewle mumen eyyi Binta ay kala ko jiiɗa e aduna ko kaldigal kadi kala ko jiiɗa e aduna ko ma wallodire a surtout moment mo gonɗen joni o kadi heewi kadi hande e nder dewle men ƴeekiraɓe ne gone e nder galle mbiye kadi jiɗata joom suudu miñum walla joom suudu mawnum ɗum noon kadi holko pamɗa hen min de sino ko sagam kam min tan sino ko sagam neɗɗo ƴetta exemple tan e dow hoore mum so resiyama banggue goɗɗo yiiɗa waɗe toon maltraité yiiɗi ko wonde e galle he yiiɗi ko weldede e galle he mais hande a yiyat debbo rese do balle ɗiɗi balle tati tan wiyeɓe arti galle baba men holko artirma ko ƴeekirama ko gartirimo est ce que ɗum ɗon kadi
bintane foti wonde ko non tigi Maimouna ha hande koye DSTV Diaspora Sénégal TV ko kalɗa ko kadi ne woodi wonande kadi sukaɓe rewɓe ɓe neɗɗo sa ƴeewi guila e dow hoore ma ko ganduɗa a yiiɗa waɗede ɗum ko a fotani ɗum wadde goɗɗo kala ko ganduɗa an sa waɗama ɗum ene musma andu sa waɗi ɗum goɗɗo hono ma ne muusa ɗum saabu an so tawi a resama a yiiɗa hay goto heedma e hakkude ma e joom galle ma an sa resama jiɗɗa ko ƴeeki yen e esiraɓe ma e woɗɓe famille muɗum fof jiɗɗa ko balluma no joɗirɗa e dewgal ma tawde aɗa yiiɗi joom galle ma wadde an ko jiɗɗa waɗanede ko aɗa foti wallude ɗum bandiraguel ma gorel aɗa foti wallude ɗum ƴeeke ganda annene koko ruttoto e ma hande woto ƴeew hande mbeɗemi ɗo tan min mi resaka koko welimi koye galle baba mbaɗanmi an ko an tawimi e nder galle baba min koko beelami mbaɗanmi banam gorko ko ɗum ɗo e ɗum ɗo poɗɗa waɗande kam fotani wonde annene sa yeehi janggo e jaam ko jiɗɗa tawoyde galle joom galle ma ko aɗa foti wallude ɗum e ƴeeke yen no jooɗori e nder dawle mumen ganda kadi ko ɓuuri foof hersinade ko ɓuuri hamnade ƴeeke seere walla o suuto holko nawimo wonde ko o waddi koye ƴeeki ko ɗum foof ɓuuri hersinade saabu mami mbi on ene jooɗi tan resaka yakata hay nokku ala ko jooɗori tan so wona debbo garɗo foof ndiwa ɗum ɗon ne kadi sukaɓe rewɓe kadi ne poti wattude hen hakkillaji no feewi ballodiren kadi to toɓo iru foof yo yuusa dewle ɗe ko yimɓe foof nangat hen ƴeekiraɓe esiraɓe e famille o foof ene poti jaggude e dewle he ballodiren no sukaɓe ne jodiri e nder dewle mumen eyyi Binta en calmini Ayango Diaspora Sénégal TV kadi en gartat kadi enen e nder rewɓe gartat hen debbo so resama ne foti wonde ñorgo ne foti wonde leeso ne foti wonde lahal surtout ɗum ɗon an debbo to rese nder galle tan mbiya ko jaam gallam gonko jaam galle ma adduma ɗon mais sa yiiɗi ñebbe a yiɗat ndiyam ɗam woto yiɗ jaam galle ma tan mbiya a yiɗata yummum jaam galle ma a yiɗata miñiraɓe jaam galle ma hande mi wona ɗon ko weli kam mbaɗami mbiyam min hay goto addani kam ɗon ko jaam gallam addimi et pourtant an so tawi aɗa jogui haqqille ka yiɗa yumma waɗe ko hoto waɗ ɗum yummum janan a surtout yummum jaam galle ma poɗɗa nanguiɗum comme ko yumma jibin ɗum e nder reedu mum wadde kadi hande ɓeɗon ɗiɗon probléme uji foof kadi ne tengtine e nder enen rewɓe debbo rese tan wi ko jaam gallam hooram jaam gallam ɓiyam fotani wonde Maimouna mi sikku debbo desaɗo en tant que jiɗɗo resede en tant que jiɗɗo jooɗade e suudu muɗum poɗɗa wonde ko mesalal kala to jiiɗa seehi poɗɗa ko ñoodde sa ari e nder galle ese debbo sa jagguirimo no yummani kadi a haala pulaar ene kaala konngol gotol konngol bangol important ne jari woppude hakkille neɗɗo kala ko ƴewtidiɗa ko ɗum woni ko jeeta so tawi a ƴeewi oɗo omo yiɗimi tan komo yinma jeeta sa ƴeewi oɗo wonde o yiɗa kam woto tampin hoore ma kala ko wawma waɗande a wawa yidde nde yinma nde jeeta tan komo añma saabu a ƴeewani ko poɗɗa ƴewde makko ko koko ƴewɗa koko ɗum woni ko jeeta wadde debbo an debbo sa resama ni ƴeeke ni ese ni joom bamum joom galle ma ni famille ha e aroɓe saabu dewgal ɓen ɗon foof ko hen jeeya so woni an tan joom galle ma tan mbate onon kam seydani meɗata nadde hakkude moɗon so seydani naati hakkude moɗon ɓeytoɓe ponnoɗa nannude e nder dewgal ɓe ne nanga hen so seydani naati hakkude mon an ko joom galle ma tan wonannoma e nder galle he sa wadde makko a yeehi lawol ma est ce que ma dañ tefoyoɓe est ce que ma dañ wajiɓe joom galle ma ya addo e joom suudu ma a dañata saabu nde gonɗa ɗon nde ko joom galle ma tan wonannoma ɗon wadde sa wone e nder galle aɗa foti toppitade yimɓeɓe foof ganda dewgal ngal kamɓe foof koɓe jaggoɓe hen ganda dewgal ngal wona an tan e joom galle ma ganda dewgal ngal pour en cas janggo e jaam so caɗele gaari hakkude moɗon daña réglanɓe mum kono sa yi debbo yeehi o ɓoyɗo o foti yaade ko adi hande walla yaha ha ganduɗa ko mbaɗata ko ete ɗuminini guiti yimɓeɓe ha yimɓe natti hankkadi gueɗe ma natti safde ɗumen ɗum woni ko jeyata a woni hen jaaha ha mbatta wiide ɓiɓɓe mumen yiilo ñaarel walla ceerawo debbo ɓe gañanima de ko golle ma ɓe gañi ko noon tigui
mbe sikki waktuji men ɗi hankkadin koɗi jontuɗi ko 5 minutes tan keddoroɗen ɗo Binta konngol ma cakkiringol conseil faade e worɓe ɓe e rewɓe ɓe hankkadi aɗa andi heddaraɓe 5 minutes kam dal presque ko gasni kono noon tigi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni kadi koye DSTV walla mbiya diaspora Sénégal TV ko konngolom cakkitingol faade e bandiraɓe ɓe te faade e nder rendo ngo ko tinnoɗen tan ƴeewen no ballodirɗen e nder koye meɗen ganden dewgal wona caahan ganden dewgal wona wutte mi naati tan mi bortima rewɓe ɓe yo jaggu hen worɓe ɓe yo jaggu hen jinnaɓe ɓe kadi kañumenne kadi ko hen jeeya mbaɗa hen fodde mumen beele ɓesguji ɗi ne mbawa barkinde beele dewle ɗe ene ɗuminina ne jaran poti yarude ni beele kadi sukaɓe rewɓe ɓe goto foof ne wawa wondude sabu waɗi yahoɓe ha ne jidodira ceergallajola hakkude mabɓe taw wonani e sagoji mabɓe ko seyɗani rewi ɗon wadde ɗum ɗon foof eɗen poti haɓade hen eɗen poti wallodirde henete ko noon tigui konngolom cakkitingol e moɗon hojjomaji meɗen ne gasa wonde hankkadi en gaari hen ha ɗo saaha meɗen gasi ha saaha goɗɗo kadi min garta ɗo min gartano moɗon e mbadi gondi e toɓɓere wondere émission meɗen kadi danga on calminama onon kala e kubal Maimouna wayno bandiraɓe ɓe eyyi ko noon tigui Binta alhamdulillahi rabbil alamin Allah en jettat Allah nde wonno mo yettani Allah kadi wawi yettude sababu en jetti jinnaɓe no feewi nde wonno kamɓe kadi mbaɗ men encouragé no feewi ɓe mbima kala gonduɗo e duwaw on inchallah yettoyot tan kadi en calmini kala jeeɓo diaspora Sénégal TV ko minen e moon danga inchallah à la prochaine fois inchallah